ko aset nogas ɗiɗi lewru duujal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goo woni kirndol Daakaa mo Médine Gounass o Daakaa puɗɗiɗo e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capannayyi ɗiɗi nokku en wiye Ayne Maadi taw fuɗɗi ɗum ko ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Ba mo Médine Gounass tawi koye golle guese ɗum fuɗɗorno ceerno rendinanno kologal ngal foof ɓe jolda ɓe birdida ha ɗum watti welde dental ngal e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e tati tawi Daakaa o wanno ko nokku en wiye Unifani tawi seerenɓe hewɓe ene kawritino hen ɓe ñaagui ceerno mawɗo ɗum ɗo de ɓe jiiɗi kala hitande Daakaa watta wadde wasa sownude ceerno jaɓaniɓe ɗum hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e tati Daakaa o ari ɗo ari hannde ɗo guilden ha jon Daakaa ko ɗon tigui woni e siftinde ceerno Alaji Mouhamadou Seydou Ba yaduna hitande ujunere e temedde jeenayyi tenggu rengu o rutte joomi ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati wadde en paami ceerno Alaji Mouhamadou Seydou ardima Daakaa o fodde Daakaji capanɗe tati e jeetati guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ko ɓiyi ko hono ceerno Alaji Amadou Tidiane Ba e wallidde mum enen jokki Daakaa o Daakaa guila nde hirda hande saaka ko waktuji capannayyi e tati juulete hen wasifaji sappo e jeetati mbirtete hen asul jumati gotol ina waɗe toon to Daakaa yen nattire Daakaa o bisimillahi rahmani rahim jaltiren hen alhamdulillahi rabbil alamin ko musidɗo moon Amadou Sammba LO Médine Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu udinema ɗum noon noon calminama alhamdulillah ɗo joni o fitro o noddinama so Allah jaaɓi inchallah ɓoyata yimɓeɓe juula ɗum noon en calmini bandiraɓe kala lappol seeɗa ɓambaɗo moon ba kalir tukkal malal salmini dendagal bandiraɓe kala noon yo Allah hokku en jonde moƴƴere Allah waɗan en Daakaa ɓuuɓɗo ya barke Allah en elaɗo mum yo Allah yoɓan en siraji dine moƴƴere yo Allah ɓoynu ɓurdam ceerno men kalifa meɗen noon en calmini dendagal bandiraɓe kala yen amini pulaar ko windere to mbawɗen wonde fof ɓiɓɓe julɓe fof yo mbiya amini e ɗum noon garɗo e mo arani fof anniyaji ɗi kadi ko gooti machallah arɓe kadi lomti koɓe keɓani arde ɓe ɗum noon yo Allah waɗan en Daakaa ɓuuɓɗo